Jonde Ibrahim min kam tawi ko gonga miijam gasi kam par ce que o beppinima an kadi o sofinima goy o gasi ko en fotti o hay sen jingguimo enen ɗiɗo en dendi en jingguimo kanko wawi o fiyare mi acci hare wala joni min komi meeɗi komin tum meeɗi ɗum min ko botte 2 pieds o fiima subhanallah botte 2 pieds mi nani kay jungo ngo ko laaj joni dal min saɗa jogui feere ƴeewen no mbaɗɗen no yaltiri galle feere wo ala hay feere no waɗa kono na hare ɗey o accu hare na piiro kay en jalti hen gore hade la miijade jetta lekkung jaasima o ki o yawru ko jaasi ay mbimi jarani pulaar wi leɗɗe fof ma jawa jambere ha heddi pogaki wilti gasi faami jambere ko pulaar yo so feƴƴi lekki haki laaɓi kin yawata ko jambere o yawata ko accen ɗo ɗen solution gon amadou waɗen ni est ce que a waɗata feere o yalta galle ɗen ko ɗum jinmi noon donc wawi wonde wayi ça c'est bien solution joni holno mbatten o yalta galle o waɗi heewi feere ala aɗa selli wawa wonde yo feere wonde non gasata nden moƴƴani yo wonde feere gasata ɗey min mbiɗani sa miijima aɗa adda e feere ka jiɗɗo mi ware ɗum so tinoyama so feeñoyi nden probléme mawɗo waɗata an noon amadou noon non ɗen peeje moƴƴani mbiɗa yiiɗi pewjana kam kono fewjana o feewi o feewa yet feere heeɓi ke hombo ay allahu akbar honɗum wiiɗa anduɗa waɗa e télécharge feere a télécharge feere feere heeɓi ke putain gasi c'est bon action ar wallam téléphone am de yehi kadi téléphone ma hay ay nene ngol ɗo noon kala nde goppuɗa o téléphone majjiri ni meles min kam mi anda kam a nattinere min derani gujo nanay galle he ici c'est le voleur il est ici natani hay place am wallahi gujo nan ɗo wallam noddam gujo nan ɗo mi ƴeewa nder suudam ndu daram nodduma gujo nan ɗo ƴeew toon gujo nan ɗo la ilaha illallah oynen argay ko ala seedo ala argay ar kado la ilaha illallah mais hol nan ko téléphone baba gale ar on gulali ngoni yedon gollo gol hammin temi on tan ko hammin ma ko heɗo hammin ma nan jam amadou de nan ɗo téléphone toñam de ablay uddit baba gasi laaɓi cer ay la ilaha illallah c'est bon baba billahi koko nanna ɗo mbimami ko parrabo mbaɗanma e gujjoɗi hade min jibinta koy woni allah e rasul gujo ablay komde wallini kala ko mangi ɗo joni noon omo fiya omo hela omo forña ɗum fof ne deƴƴa kalis nanaya kala ko pawɗa nanaya mi tampimi maayi mi haaɗi min tampi wallahi min joni noon no mbatten yo jogo sac makko o
foya boowal Kasi. so wonaa ɗum jaaduno ɗum ndi gasi ay ɗum ɗo ɗum ko ku monte woni ɗo ɓa ɗum ko ku sacce mi ku monte mbawɗon noon ko jaɓɓade kono on mbawa duusde min dusata gujjo min dusata mbawɗon ko jaɓɓade on mbawa duusde so neɗɗo ari tan jaɓɓaro mbiyon ɗum ni so ɓooyi jiɗon yalti o min meeɗa jaɓɓade ɗum saka duusi ɗum tan jiɗɗon kono o hay hunde ala ko wone ma hay sukuño ko ɓuri ku monte woni ɗo te ala baɗu ɗum so wona o bandi o bandi ko an woni bandi bandi kanani gujjuɗo wande joni baba jarani nini joni wiyam ara moola yam jiɗon jaltiɗi ɗum ɗo galle tan jaha min joni holno mbattan men makko o anda ka no feewi wallahi baba jarani ɗum ɓuura yurminade min to gummimi to eɓe gandi holi min min ko jibinami faade hande ko mais neɗɗo meeɗa wiide mi gujjo ene woodi wiyama gujjo sababuji neɗɗo meeɗa yawede mi woodi joni noon so wontima wona ɗo ko mallol wonno wonti mbaɗa happe baba joni mi ñaagirima sibi Allah na ɗum woppam min mi yalta galle o an ɓooyi ɗo min mbaɗa andi wuuro ngo ala suka wuuro soginaɓe toɓe koɗi ɗo mbaɗa andi ɗon sehilaɓam ne ɗon a yiitiɓe ñande foof mbaɗi yeɓe ɗo eɓe mbaɗa siras mbaɗantoɓe koɗi baba pour pofta daña jaam mi daña jaam min galle o ɗo wona place am ñaguirimami ko sibi Allah nana ɗum kala to mbawɗa wonde waɗanam duwaw ko ɓaɗa ala no way ko wa joni jaaha cuuɗi sukaɓe to mbimi ƴettu san jaha haala wasa hewde ay ƴettu sewdi Ablaye gandumiɗe go min Ablaye min noon a meeɗa aba huño a meeɗa wadde ko mettini ɗum ɗo noon sa yi komi ɓuraɗo doole kono wona e sagam mimi ɓade weyi to jaaɗa to ma taw toon Allah ko an Allah moƴƴi Allah wonata ɗo gujjo waɗata de ya mi duwanimama Allah wi toon ɓooyi mi duwanimama donima gujjo ɗum woni ko jinnoɗon nani ay o ara anda ga hay goto ko joni fuɗɗi yaade wuuro ni tan jaltinon ɗum galle tan wiyamani tan ne amade le rapport rapport man kono wallahi jeehe mawnidirde karne mum Allah tan din baw amado yam ñalda jamaala lawla jamne haɗa yiiti yetto Allah wallahi jawdi lamdi majjata jawdi lamdi majjata jawdi lamdi majjata an eyyi a dañi sago ma noon kono min sen certi min sen certi aɗa andi o yaltiri ko ñalaw eyyi jabba min o d' accord kono wallahi ya an mi halta e dara mbiyata joni ko aɗa ɗifta kono noon ala basi ɗum wona Ablaye monam iro paara joni suba lawe oɗo sat ko hewi ala probléme quoi holto paami ɗo tan wona aɗa jogui numéro am eyyi sa dañi probléme tan walla si noddam quoi i Ablaye a haalanta ham kam ko kewi ala probléme baba a ñalle jam fati mbaɗɗa e tamta mbaɗɗa an ko yeeso ma ngo no yomi koy yesam yomata galle koko fusina daƴƴi kon kay an mimi fotti Ablaye lawol ne jogui sagmum ne yaha mbaɗa haalde mo ha joni o jabakima ko hewi holno Ablaye jabirtuma yumma yaltinimo galle ha aha i ko andi bone yumma ari ɗo wi yo yaltu galle e ɓe mbi portable mabɓe ko kanko wuji eyyi joni noon portable o kam min kam waɗimi hen ni tan portable o tawa koye nder sac makko ene sona ko feere Amadou goɗɗo ala min kay ko ɗum e peeje konko tan jogui ɗum e galle he ete konko ɓurɗo o bonde o mbimi ko kumonte kel Amadou an o min kaala Amadou hol ɗokko walla emin kulma walla emin ƴenguima onon ha joni guila subaka ha joni koye am gonɗon quoi mbima ndene dañi koye sago mon ma min mami ɓooye dañde sagam aɗa daara ndene koye mon mbimami guyko ɓooyi waɗe ɗo e galle he mbaɗa ko hannde guyko fuɗɗi a walla ko Ablaye yiya eyyi par ce que andi guyka no waɗi guyka noble no waɗi guyka bandi salte ɗum ko portable koko kewti joni ko cukalon kon gujjata portable mais pas fode a faami minen komin noble uji an ko gujjata an wadde gujja jawɗi gasi. an gujja jawɗi wadde te ganda noon ndena hoorema ren hoorema ay Ablaye yeehi et puis ganda c'est le feu gasi mbaɗa hurri o